accord joni kasi la am hono bangal tagitene a waɗi no noddandu bangal sukaɓe meɗen fulɓe yala anan gara anan naata ley armée o a wulli hen ko heewi ñande wonɗo jimami ley vidéo muɗum aɗa wonde woɓɓe gaɓɓetiniŋaji sukaɓe fulɓe yalla hono ɗum wori yalla a heeɓi ko jiɗɗa hen ko na fa hande aɗa yawi noɓe gardini mbiɗa yewi noɓe gardi ɓe gara e feytu seeɗa wari sukaɓe fulɓe waɗi ñande ɓe ka naati armée ɓe ka ni jalti formation muɗum en pettama lewru fa nanga joddi muɗum en ñande mi nanni kasi hemer sappo walla ɗiɗo no yontere jaɓɓi noon tawni mi nanni ɗereji ɓeeɗo ɓeeɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓeeɗo naata ɓeeɗo so naati ɓaman joddiji muɗum en laatto laamu fe goto warata ɗum en nan noon fulɓe ɓe joni famde ɓe joni uttide guite maɓɓe sa yetto hamma ɗum kufata warete sa wari ga Sékou Boly ga ka heɓa fa heɓa ndeyanɗa yonkima kika a heɓan du lewru fa nanga joddima ndi ka tawi a suuɗaka mais to yo nema walnama deƴere walnama jiiɗa fo aɗa doga ne jiiɗa fo aɗa doga a jotta ko a nemaki koreji ma nemata ko inama renaki abba ma renaki laati golle de